KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓoɓe ayawo Piindi TV on calminama on juuram ɗum gowɗen waddi kala yontere émission meɗen fait divers ɗo e Piindi TV mi arti yawdude hen e gorko mo horkajere Adama Diop. Adama a salminama. ko noon Habsa Diallo bandiraɗo debbo min jewninomo minenne kadi bandiraɓe jewni yewtere men fait divers no mbiruɗa ni en calminiɓe en jettiɓe en jaariɓe min wiyatma debbo mo mawo Boulel Sare eyyi toon noon ko wuuro ngo ganduɗa wango fayida no fewi noon en calmini bandiraɓe fof no mbiɗani mbiɗandi ma en gar e julmo wuuro so hawre welede Allah ko gonga en mbayrodiri mbayri huccidirde mabɓe no fewi guila korka ka dari ko ha maayi en garani ɗo filande ɓe yewtere meɗen fait divers ko adi foof amin mbaɗa moon juulo mbuuri oɗon jarlo oɗon jaafo komin jotto ko ɗo minen kalde fois ko gandanɗa hoorema moye lolo minen jarlo moon hen aussi minen jaafo moɗon e won affaire aji enen minen dal enen mabɓe enen jiidi hankadi bien vrai que enen jooɗi ɗo enen kaal mais wona ɓurdeɓe gandal wona ɓurdeɓe aussi information mbatteno partagé e mabɓe enen nduwnoɓe ko waɗa ko e korka ka dewal Allah mbaɗɗen gal hen ko famɗi hen e ko heewi foof yo Allah jaɓan men ɗum. Adama Diop wadde bandiraɓe juulmo wuuri ko noon Habsa no mbiruɗa ni en mbaɗi bandiraɓe julmo wuuri eɗen mbiyaɓe yoɓe jarlo ɓe jaafo ɓe gacca haqqe nde wonno neɗɗo ene wawi wadde neɗɗo bandum ko gandanɗa hoorema tinani donc eɗen mbiya wanden ko suuɗi eko feeñi en ñaguimaɓe yaafoyi no fewi haala ene metti weeɓani ene wawi taw wonko ɓamɗen haalde ɗo en ko ganduɗa ene wonɓe tuusi e mabɓe kamɓe ɓe ganduɗa haɓe mbaɗi cher e men haɓe mbaɗi représenté ko heewi e men donc eɗen ñaguimaɓe hen yaafoyi à cette occasion e no mbiruɗa ni ko rewa e nduɗo lewru teddundu korka ndu ɓennuɗen ndu yo Allah jaɓanen ɗum Allah momtanen bakkuruji men foof Habsa Diallo a yewdino fait divers mbeɗa andi fait divers mewnite Habsa ko heewi kewi e nder oɗo société surtout min cikkannomi lewru korka ma waɗoɓe bon ƴettu congé surtout lewru korka ndu ko heewi en jii hen Adama Diop Sénégal dal min mbiɗom est ce que Sénégal yeytaki goto fof ƴetta feccere mum aɗa heewi haalde ɗum noon te c'est ko hunde yimɓe poti wadde réfléchir min dal soko yeeyam soko goto fof heeɓi feccere mum yahare waɗoɓe bone mo sotta paruji mabɓe comme ça kamɓe ɓe jalta leydi ndi e luuɓiri men ɗum ɗon de mbiɗa andi aɗa sohli hen yimɓe hewɓe wawɓe wadde hono ɗum ɗon beele nde wonno ko waɗire ɗo ko heewi ko mi wima sa linciti e nder galleji ɗi e nder société e nder men won gueɗe gonɗe ɗe ganduɗa ko kantorinde sa wiyama koye nder Sénégal kewata tan a fawan junggo ma e humo saabu wiide tan lewru korka en wiye kala moƴƴere ma mbaɗɗa hene jomiraɗo ma waɗanma multiplier gandanɗa hoorema balɗe capantati dog enen sah en ko kewani horde balɗe capantati nogas e jeenayyi ma yimɓe jah ndodo yo lewru gar pukke mbima janggo woni je pense que ɗeɗon balɗe seeɗal neɗɗen forno nehde hoore muɗum eto waɗa hen ko moƴƴi gam jomum ene yaafo ɗum bonandeji mo waɗanno e lebbi keddiɗi mais jomumen ngala congé kañumen dal guil subaka ha hiir woni haajuji mumen tan ko wadde ko boni ayi ko noon Habsa no mbiruɗa ni seremɓe kaali ɓe mbajima ɓe tindini ɓe mbaɗi hunde foof ɓe kirjini kono ha joni en mbaɗi constaté en heddi joni enen en du wontoɗen tan ko ɓen ɓe ganduɗa so pini suba ala ko woni haqqillaji mumen so wona wadde ko boni nde Allah ittataɓe e oɗon banggue artiraɓe e banggue moƴƴo surtout an sa wirtima janays wiyete walla ko cimetiére bamule walla guenale sa wirtima bamule hollum arate hakkille ma
ko heewi ene ara haqqillam Habsa mi miijor kam ko mbiyata kulli nafsin zati katil mawti ko absolument ene woodi enen fof ko toon woni battane men toon woni battane meɗen e donc eɗen poti walla sah mbiyeɗa sa wirtima ɗon er ya neldu joomumen duwaw jangga anni sa lelima ɗon er ma goɗɗo woɗo garɗo kadi weddoma duwaw oɗo kañum suko gorko e nder lewru korka en même temps balbalɗe yimɓe ne mbaɗa préparé julde kañum ƴetti ko cukalel dewel tuskel addi ɗum ha e miiro bamulle Adama Diop en waɗa ɗum ko fewani e nder lewru korka sero bamuli ɗum tagi mbimami leydi ndi yo yeey mon kala ƴetto paaro muɗum en tout cas Habsa ko wayno bamuli en jumaji en miruji mum fof ene teska hon ko way noon je me demande parfois mbiɗa namdo est ce que waɗoɓe ɗum ɓe haɓe gonde haqqillaji mabɓe ko fate ɗiɗon liyoji ɗi ganduɗa ko liyoji baɗɗi sacré surtout guenale woni bamuli jomum mata miija janggo kadi miija e leliɓe ɗon ɓe ko addi ɗumen ɗon ko kanko ene wawi addudemo ɗon en tout cas ene hulɓi wona ene wawi addudemo ɗon kay koko addatamo ɗon koko addatmo ɗon en weele dembo e mettedemo en tout cas min dal mi wino sen garti lewru korko ndu min jooɗo jonte kewɗen mbatta fait divers par ce que en dañca ko mbaɗɗen fait divers mais ko wayi noon ene heewi dak e tuwal on haale ñin foof guestaki oɗo suku debbo goɗɗo mbeɗa sikki aɗa andi un certain papña gonɗe réseaux sociaux o en waɗa golle paydin gonga ni o wona joom haalis o wona joom jewdi kewa mais o jogui ko micro makko omo yeehe yimɓe sohluɓe ballal te so ari so waɗi ɗum e page makko ma yimɓe gandanɗa hoore ma nen ɗo e leydi ndi mbaɗa tan taw ko Allah saabi ɗum omo réglan ɗumen situation ji enen ji won hen aɗa andi hande Adama Diop jogoto iPhone 11 nen miijo jogade iPhone 12 nen jogui peeruji nawgas paɗe nen miijo sodde peeruji sappo goɗɗi ne wone hakkille mum wonɓe gandanɗa hoore ma Adama hayto mbaali ngala ɓeɗon fof lijji tan ɗumen caɗele mumen joɗon e préparation lewru korko ngo suku debbo goto kongni inde makko nde réseaux sociaux ji yimɓe fof ene gandi Mam Sey waɗi vidéo muɗum min kam kanko on suku debbo ko joɓowo kam gonɗam par ce que ndiroɓe vidéo makko no wonnode vidéo mbeɗa ndeysan o ko jeune fille comme no am ko joguiɗo comme no duuɓa men en fonno yaade hajuji muɗum yeehe oɗo mum hande dal sellani nen ɗo woyto hoore musor enen gen hoore musor no woyi rutto jomum wima walata ko woyde jamma ɗanta en ji wasde ɗanade jamma no waɗa jomum wonde hen fodde lewru fodde lebbi ɗi ɗum waɗi jinomde vidéo makko kanko suku debbo mi woy mbeɗa ƴeewa si c'était moi sinno ko min wonno à sa place à notre grande surprise ndeket suku debbo haydara wonde obon wi yaay makko wuurani yummak nen wuuri nen tuuba Allahu akbar obon wi won suku gorko desnoɗe mba keɓe serve kanko jola wela woppi joom galle makko obon luu suudu obon wone belanteji makko saaha ombo ronko dañde ko yoɓi oɗo ɓurno takde mom o waɗi vidéo Adama pour aɗa andi eɗen ji événement o joni sukaɓe rewɓe ndundi ɗum no fewi ayi taski c'est dans 2 mois et quelque mono wonɓe sodde tusuji guile joni won ñootɓe déjà mon ñootɓe pawi nene miijo ko pawe koyɗe nen miijo ko ɓornoto bijou je goɗɗum ndekete kanko ɗum ɗon wonno fandare makko o suku debbo jinɗa nde oɗo makko no waɗa ma Habsa no mbiruɗa ni premier nde jiiɗen vidéo nde vraiment yurminima no fewi kala julɗo joom ɓernde so yeeɓi vidéo makko o ma dañ hen ko gandanɗa hoorema ko iwe mum to banggue sentiment e nder hen en keeɓi famde exactement ko nawnomo hen ko no kaldirɗa ni ɗum ɗo foof ko gueɗe ɗe ganduɗa o waɗi ko tappalagal yaade hen ha wara hen jinnaɗo mum debbo rutto kadi en haala gueɗe ɗe godani ɗum foof tan ko yidde ɓenninde julde nde ɗum en ɓooyi haalde ɗum ɗo surtout rewɓe ɓe nde ɓe gartirta haqqillaji mabɓe ɓe mbawa wadde ko gandanɗa hoorema janggo ɓe nimsata par ce que neɗɗo yo andu to haaɗi to dowli mum tolni ɗum ɗo joni ay feeñi nde wonno gonga e fenade so yaadi so ɓooyi tan gonga fiyan fenade leydi donc en tout cas ene soofi yoɗani no fewi en jonnani ɗum ɗon eɗen mbaɗa kadi eramu nde rewɓe gartirta haqqillaji mumen hono événement uji baaɗi ni sene ngara yo goto foof wat ko gandanɗa hoorema janggo so lelima en ɗano surtout no mbirɗa ni taske nanara
yo batten haqqilla no feewi kanko oɗon gorko baɗowo œuvre e social o caggal mum no ɓeydinode wadde enquête aji makke suku debbo o taw jomum jeeya koye famille moƴƴo famille mawɗo donc jibinaɓe men ɓe ko liggoto ko e ille mi jogui ɗi enen ɓiɓɓe ɓe woto bonnen ɗum oto bonnenen ɗum jibinaɓe mumen ma kaale ko potani haalede taw kañumen mbaɗani haydara an nehata ɗo ɓinguel ma mbaɗa e muɗum tous les valeurs jomum yalta bowal ƴefta needi mo weela donc yimɓe mbatta hen hakkillaji mumen no fewi jibinaɓe men ɓe tampe mumen yo wood ko jobɗen ɗumen kono wona yimɓe jowɗon mbima jibinaɗo nehanimo patati patata taw jomum tampi hen no fewi no woodi oɗo suku debbaji fait divers hande dal ko rewɓe oɗo suku debbaji kañum wonno koyo réseaux sociaux min personnellement mi yeeɓi vidéo ji makko mais sa heeɗima so tawi ka gowɗo yaade docteur sa heeɗi mo andata o wona médecin aɗa médecin en jogui no kalirta eɓe jogui terme uji mabɓe eɓe jogui haske nde mbaɗirata aborder un sujet ɓe jogui ɗum so tawi a wona kamɓe a waɗani formation mum ala kulle al feeñata ma jomum dal koye réseaux sociaux wonno ɗum wiyete ko Sophie Gaye obo waɗa des consultation hay médicament jomo yeeyama caggal muɗum oɗo foyi makko junggo dadi poyimo junggo no waɗanode écouté kanko dal o holliri o wona médecin o janggani ɗum diplôme goto o fuɗɗinom dal wadde formation hay ɗum nen formation wona hay waɗede orienté fac médecine ko wadde mbo formation quelque part wona lebbi métier woni welimbo kankane o waɗi o udditi cabinet makko te hay assistante Adama o jogui ɗo mais ɗon Adama min mbaɗemi pointe du doigt ko yimɓe jiiɗi ko weeɓi a sellani ɗum musuma yaha hôpital toon tawata docteur gonga ni hay hôpital joni mon soomi ɓe hôpitaux ji en goni nder taw gana médecin mais sahantuma gonɗe réseaux sociaux ni jiirɗa ɗum a andana ɗum haydara yo yimɓe jaaha hôpital mbaɗa toon consultation sa tawtama toon poɗɗe taw ko hunde sirde aɗa wawi yarde taw haydara heɓtama hen kono noon foti wade mo sellani yahata ko hôpital saɗa sooda ordonnance poɗɗa yaade ko pharmacie ko ɗum woni ko woni lawol ko mais malheureusement en mbaɗi constat ji kewɗi e nder leydi men ɗo Sénégal ko ɗum kalten ce qui nous concerne d' abord wona ɗum woni ko kewata yiyan neɗɗo yaha wirto poɗɗe e lawol sooda voilà laamu ngu nana haaɓi hen ha tampi kono ha joni haɗum jokki goɗɗum ko kalɗa ɗo ko se garte debbo o kam eɗen mbawi wiide hay ɓeeto camorimo jaggonoɓe hôpital Fann woni jaggannoɓe ne pousa aide malade en ɓe puusoɓe sarioji so maladie en gari ɓe ɓen wonnoɓe toon ene mbaɗa affaire de trafic banggue safare en ɓe ɓen ni camori o mo ganduɗa woni koye réseaux sociaux ji he ala seedan fagal ala hay batte to banggue médecine to banggue safara wiyene safriɓe kadi ko ɓuuri hen wadde dangereux Habsa ko poɗɗe prescription mo hokkat yimɓe ɗo donc ɗeɗon poɗɗe ene wawi hay manan didorno yoɓade fittali yimɓe ɓe walla addanma sah maladie ji goɗɗi wawi mais kanko wawi waɗede considéré comme criminel woni barowo yimɓe donc ko hunde ganduɗa kadi ɗon en jetti vraiment waɗoɓe enquête ɓe ha yirtudeɓe hono gueɗe mbaɗi ni henne ɗum ko hunde ganduɗa wande fayida en tout cas mi wi Sénégal kam ko welma aɗa wawi wadde kono ko ɓoye juuri foof a fawatma junggo ɗon ni mbaɗɗen janen e oɗo point keddiɗo mo gasnirteno groupe topka aɗa nan ɗum ɗiɗo temps uji foof topka homi kalɗen ha tampumi Habsa topka tampinin Sénégal accet tan kala e topka min kam topka mi haali hami tam Adama Diop topka ko tampinnoɓe ɓiɓɓe leydi ndi jooɗɗa aɗa woni dim ɓi dim e pin subaka goto mbindema ko gandanɗa hoorema jomum ronkani wartade fenade ɓalewde kurum taw an ɓe bindano an a tinani ɗum e hoore ma ayi to wattini a anda ɗum e hoore ma plainte uji ɗi jomum men joni pawama junggo mais sénégalais tamit enen en ganda yimɓe nene jalten mbima jomumen la majeure partie e jeeyaɓe e topka jeeya koye famille ji moƴƴi ko yimɓe moƴƴi yo yimɓe mbaɗa retiré plainte uji mumen yo jaafoɓe hay journaliste uji e journaliste nene pooɗe hen la journaliste de Walf TV en wiye koye groupe o wonno meeɗa wadde commenté o meeɗa wadde partagé mais je pense que ça woni neɗɗo hande par exemple journaliste porɗono woy remarquable won affaire aji a groupe sa yi ko kewarton ko aɗa foti wadde hoorema retiré ɓe mbi o wonno e groupe o ko heɗade information pour kanko yaltin min je dis que
peut-être kamɓe wona professionnel wadde kanko on fonno wadde dénoncé aussi que ɓen ko mbaɗat ko e koye mumen so tawi wonno participation makko fonno wonde tan onon de ko gonɗon ɗo e wadde ko feewani goppe ɗum haɓe calonomo en jii ɓeɗon ko kalanno ko wa toppo ka ke pawanno ko yimɓe la majeure partie wona gon donc so tawi o wonno ɗon ko omo waɗa ɗo wiite bon wadde divulguer message wadde divulguer information ji mo heɓata ɓiɗo min je me dis que kamke ɓeɗon fof keɓi guuru surtout o waɗano dénoncé hay ɓeɗo no fonno wadde dénoncé ko woni ko e dow mum min dal mi anda ko yimɓe jii e wiyede oɗo information ko Adama Diop iɗi ɗum yaltin te taw Adama Diop ko yaltin ko wona gonga yo duppu leydi yo bonnu leydi yo sar famille yo ganata hoore buzz dal to ko kalɗa ko buzz quoi ko kalta ko aɗa yanna wona gonga non no mbirɗa ni surtout banggue jandiyankagal ga yimɓe ne poti rentade no fewi yidde idade yaltinde information walla kabaru mo ganduɗa ƴeewinda himo a yurnita himo a anda to ummi exactement jiiɗa tan yaltinde hay wiye ko kaari iɗi yaltinde par ce que aɗa andi oɗo information ko toppo ka ko waɗata ko gueɗe ɗe ganduɗa e nder société sénégalaise ko hunde ganduɗa yimɓe hewɓe so jii ɗum tan mbiyata kene ƴeewa humpitade par ce que ha tenti en jaafoɗon rewɓe ɓe haɓe jiiɗi ka par ce que ɗo joni ni watti hay noddire ɗum e nder société ɗum ɗon manda fof no mbirton ɗum ka amna e ar kaari ka amna donc ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa jikkuji yimɓe ɓe poti ruttade caggal jurnito vraiment valeur uji ɗi joguinoɗen ɗi gartiren ɗi kad taw ko debbo haddo ɗum ha tiiɗa taw ko gorko haɓɓa ceinture mum ha tiiɗa artire ɗum ɗon beele mbaadi ndi ne wawa wontude ko miijode sa bonni sénégal najo honma ganda ko hoorema bonnuɗa on won an won an woni kanko en tout cas sénégal joni en hawni no fewi ɗiɗo fe divers aji keddiɗi mom Adama Diop hande ko juul mbuuri garɗen en cuusa ɗum haalde hande yooɓe ñawlu men tan ha yontere faande inchallahu rabbi émission men hande gasi haala no mbaynortoɗa bandiraɓe ko noon so wona Habsa ko jarnadema e weltanadema no fewi e wiide bandiraɓe kadi Allah jarama ɓe jarama yewtere mabɓe fait divers arti yoɓe jokku golle ɗe ɓe mbaɗannoɗe koɗe baɗɗe fayida hamin mbaɗiɗe apprécié e kamɓe waɗoɓe commentaire ɓe surtout Habsa no mbiruɗen ni suggestion ngaji ɗi yoɓe continue par ce que ɗum woni ko ɓeydata doole men no fewi professeur meɗen o professeur Yaya Ndiaye en calminimo Adja Mariam to Horka Ƴere sen limi tan e juuman noon ko erreur de par ce que Sadio en naggam haaɓe kewi donc onon foof waɗoɓe commentaire ɓe min mbaɗi on julmo wuuri min mbi on kadi yo jarlo min jaafoɗon min tawi wonko nanton ɗo ene ummo e yamen taw fewani min tinani min ñaaguimo yaafuy no fewi ɗum noon Allah jarama Habsa Diallo Adama ko adi foof hande ko tailleur ma o ɓurni kam hande kam o jingga wona Adama Diop tan o sall ɗoyete Serigne Babacar Sy c'est madame Pam numéro téléphone mak 77 532 58 58 toniji rewɓe worɓe sa are mak dal sukaɓe e mawɓe sa are mak dal a nimsata en jetti en jaari onon bandiraɓe ƴettuɓe temps moɗon yebdi émission meɗen fait divers kadi basen yejjide caméraman uji men ɗi Thiatou Walo e Djiby Dieng en calmini Thiatou Walo e Djiby Dieng no fewi ha yontere fande inchallah KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema